e makko ahadun hay gooto. Allah wi, ya ayyatuha nafsu, e hey ma fittandu, al mutma'innatu hiɓinindu, irji'i, rutto, ila rabbiki, fewde e joome, radiyatan, aɗa wela ko Allah yoɓma ko, Allah barjitma ko, mardiyatan, aɗa wela endal Allah ne wela, aɗa wela indallahi to Allah bi amalika e golle ma. Fadkhuli, naat, a nani de, fi jumlati, dental, ibadi, jiyaɓam, as-salihina, moƴƴuɓe. Wadkhuli, naat, jannati, aljannam. Suratul Baladi makkiyatun, 20 aya. Bismillahir rahmanir rahim. A nani de, bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi, la uqsimu, miɗo wondira, bi hadhal baladi, e ngoɗo wuro. Wa anta, ano Muhammad, hillun ka jattiɗo, bi hadhal baladi, e ngo wuro. A nani de, ɗum woni kowi. A nani de, li annaha, sabu Makka, mahbatu, woni fukkorde, arrahmati, yurmede. A nani de, yujba ilayha, ene fooɗe faade Makka, samaratu, ɓesnoje, kulli shay'in, kala hunde. Ja'alaha Allahu, Allah waɗi Makka, haraman, ko hurum, aminan, koliɗo, wa masabatan, ko yoɓirde, ko ruttorde, linnasi, wonande yimɓe. Wa ja'ala fiha, Allah waɗi to Makka to, qiblata, huccitirde, ahlu dunya, yimɓe aduna, bi asra, e dendagal mum. Wa harrama fiha, Allah harmini to Makka, e Makka, as-saydu, raddugol. Wa ja'ala al-bayta al-ma'mura, Allah waɗi suudu wiyetendu ndi, bi izaihi, sawnudiri koye suudu Kaaba. Suudu Kaaba ko makko woni. Wa ghayru dhalika, e ko jiida e ɗum ɗon, min fadailiha, e ɓure Makka. Falamma stajma'at, nden renti, tilkal mazaya, ɗeɗo martabaji, wal fadail, e ɓure, aqsama Allahu ta'ala biha, Allah wondiri Makka. Wa walidin, e Adama, wa ma walada, e kala ko Adama jibini. Laqad khalaqnal insana. Allah wi min tagi neɗɗo fi kabadin, e tampere e caɗeɗe. Shiddatin yukabidu masaibi dunya wa shada'idal akhirati. Ɗum woni ko wi, li annahu, sabu neɗɗo, awwalu ma yukabidu, ko neɗɗo adoto sippirde, qat'u, taƴede, surratihi, wuddu makko. Caggal nde o yalti reedu yum makko, bone mo adoto yiide aduna, ko taƴede wuddu makko. Aqumita, so wuddu ndu tamama, qimatan, tamgol, wa shudda, haɓɓa, ilayha, e wuddu ndu. A nani de, yukabidu diqa. O wona e habde ɓittere, watta abi e tampere. So ɗon ɓenni, summa yukabidu, neɗɗo sippira, al irtidaa, muynugol. Walaw fatahu, so muynugol ngol fatori momo tan, la daa, o halkoto. Ɗum woni o yeɓete. Summa yukabidu, neɗɗo sippira, nabta, fudde, asnanihi, ñiiƴe makko. Addo ara, caɗele fo o yiya. O tarike dillinde, lisanahu, ɗemngal makko. Summa yukabidu, neɗɗo kadi wona e sippirde, al fitama, ento. On fiɗɗi sippiray ento. Allazi, ngon ento, huwa, kanum, ashaddu, ɓuri sattude, min al litami, fiyede kelle. Summa yukabidul khitana, o sippira e ɓornugal, wal awja'a, e musallaji gonɗi e ɓornugal, wal ahzana, e sunnuji gonɗi e ɓornugal. So ɗum selli, summa yukabidu, o sippira al muallima, janginowo, o sawlati e jawlande mum, wal muaddiba, e ceerno ne'owo, o siyasata e negol mum, wal ustada, ceerno tarbinowo, o haybati e kulɓinagol mum. Summa yukabidu, neɗɗo wona e sippirde, shohla, soklirde, at tazwiji, resde, wa ta'jili fihi, e yaccinade hen, wa tarwiji, kadi e yaccinade. Summa yukabidu, neɗɗo wona e sippirde, shohlal awladi, sohla dañde sukaɓe, wal khadami, e golloɓe, wal ajanada, a nani de konuɗe. Summa yukabidu, o sippira, shohla made, sohla a duuri galleji, wa bina'a, e made, al usura, suruji. Summa al kibra, caggal mum mangu naata, wal harami, e nawi, wa du'fi rukbati, e loode koppi joomum. Jiiɗa ɗum fof koppine Muusa. Ɗum ne ɗo jiiɗa joomum fof, ka kalduɗa e mum fof, wiyata ko so tawi safara koppi ɗi ngala. Wal qadama, pele, ngona e Muusa. Wa masaibu, a nani de musibaji. Yuksiru, ene heewa, ta'dadu, a limtude ɗi. Wa nawaibu, limtudeji, yatulu, ene juuta, Iraduha, jolgol mum. Min suda'i ra'si, ko wayno musgol hoore. Joomum so fini hannde, wiya hoore mum ne muusa. Wa waj'ul adrasi, so fini janngo, o wiya ñiiƴe ɗe ne muusa. Wa ramadul ayni, so fini janngo, tawe gite ɗe ne poñi, ene ɓoñi. Wa ghammad dayni, e sokla ñamaande, wa yukabidu, o sippira. Minan jarribeede, fil mali, e jawdi, wan nafsi, e fittandu. A nani de, ɗum woni ko wi, wan nafsi, e fittandu. A nani de, a nani de, ɗum woni ko wi, misla darbi, o hula fiyeede. A nani de, wal habsi, e sokeede. Wala yamdi alayhi, ɓennata e makko yawmun, ñalawma, illa so wona wa yuqasi fihi, neɗɗo no sippira heen shiddatan, caɗeele, wa yukabiru, mo sippira mashaqqatan, tampere. O moƴi ɗum ɗon, summal mawtu, tan maayde ara. Ba'da zalika, caggal ɗee ɗoo caɗeele pop, Allah adda maayde. Summa refti o sippira su'ala, lamndal al malakayni, maleykaaji ɗiɗi. So o ubbaama, ubbooɓe kooti. Maleykaaji biyooji hol joome, o wona e sippirde ɗum. Wa daghtatal qabri, o wona e sippirde ɓittere qabri. Wa zulmatahu, e niɓɓere mum. Summal ba'si, immital o sippira e mum. Wal ardi ala Allahi ta'ala, o sippira daroyaade yeeso Allah. Ila an yastaqirra, haa ñiiɓa bihi e makko alqararu, ñiiɓirde. Imma fi jannati, ma o ñiiɓoyi aljanna, ñande mum caɗeele makko ngasi. Wa imma, a nani de, fi narin, walla o wucci jahannama, bone makko ɓeydiima. A nani de, ɗum woni ko wi. Allah wi, ayahsibul insanu, mate neɗɗo sikkan, hono Abul Ashuddi, allan yaqdira, hattanaani, alayhi, e makko, ahadun, hay gooto. Wallahu, Allah, qadirun, ene hattani, alayhi, e makko. Yaqulu, kanko oɗo omo wiya, ahlaktu, mi bonni, e ngañgu Nelaaɗo Allah, maalan, jawdi, lubadan, kewndi. A nani de, ɗum woni ko wi. O wiya o bonni jawdi kewndi. Ayahsibul insanu, mate neɗɗo sikkan, allam yakun, hay gooto. Alam naj'al lahu, mbele min mbaɗanaani mo, aynayni, gite ɗiɗi, wa lisanan, e ɗemngal, wa shafatayni, e toni ɗiɗi, wa hadaynahu, min pewni mo, min peññinani mo, an najadayni, laabi ɗiɗi, laawol jam e bone. A nani de, min pewnani mo. Ɗum woni ko wi, min mbaɗani mo toni ɗiɗi, yasturu bihima, o suurda toni ɗi, fahu, hunuko makko, wa yasta'inu bihima, o wallinoro toni ɗi, ala nutqi, e wowlude, wal akli, e ñaamde, wa shurbi, e yarde, wan nafhi, e wuttude, wa gayri dhalika. Wa fil hadisi, are hadiseeje, yaqulu, Allah ne wiya, yabna Adam, e hey ma Adama, e hey ma ɓii Adama, in naza'aka, so fooɗondire ma, luurondire ma, lisanaka, ɗemngal ma, fima harramtu, ko karmimmi, alayka, e dow ma, faqad a'antuka, mi wallima, alayhi, e dow ɗemngal ngal, bi tabaqatayni, e gombooɗe ɗiɗi, fa atbiq, ombu, a nani de, hunuko ma. Wa in naza'aka, so fooɗondire ma, basaraka, jiiɗe ma, ila ba'di, fewde yoga, ma harramtu alayka, ko karmimmi e dow ma, faqad a'antuka alayhi, mi wallima e dow gite ma ɗe, bi tabaqatayni, e gombooɗe ɗiɗi, fa atbiq, ombu gite ma ɗe. Wa in naza'aka, so fooɗondire ma, luurondire ma, farjuka, yolnde ma, ngoraagu ma walla ndewaagu ma, ila ba'di, fewde yoga, ma harramtu alayka, ko karmimmi e dow ma, faqad a'antuka, mi wallima alayhi, e dow farji ma, bi tabaqatayni, a nani de, gombooɗe ɗiɗi, fa atbiq, ombuɗe. Allah wi, falaqtahama, ko haɗi neɗɗo fawño, al aqabata, ñaargooji. Wa ma adraka, holko anndintuma, mal aqabatu, ko woni ñaargooji? Fakku, sa annda ko rimɗinde, raqabatin, darnde, aw it'amun, walla ñamminde, fi yawmin, e ñalawma, zi masghabatin, joom heege, yatiman, al yatimu, za maqrabatin, joom banndiraagal, aw miskinan, walla miskino, za matrabatin, joom leydi, ɗum woni lelotooɗo e leydi. Summa refti kana laati, min alladhina, immaade e ɓen, amanu, goonɗinɓe, wa tawasaw, goonɗinɓe ɓen mbasiyondiri hakkunde maɓɓe, bis sabri, e muñal, wa tawasaw, ɓe mbasiyondiri, Bil marhamati, yurmugol tagoore Allah nde. Ulaa'ika, ɓen siforiiɓe ko jangta ko, ashaabu, woni joomiraaɓe almaymanati, ñaamul. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayatina, e aayeeje amen, hum, kamɓe, ashaabu, ngoni jaamiraaɓe almash'amati, nalol. Alayhim, ene e yaaɓe to nanoltooɓe, naarun, jeynge, musadatun, huɓɓaange. A nani de Allah, musadatun, ombaange. Jeynge ombaange. Suratu Wash-Shamsi, makkiyatun, 15 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, wash-shamsi, mi woniri naange. Wa duhaha, e jalbeeji majje. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, laɓɓinɗo fittaandu mum, itte goofi. Wa qad khaba, booraama, sooyi, man dassaha, on girluɗo fittaandu mum e nder bakkatuuji. Wal qamari, mi wondiri lewru, ida talaha, so rewe naange. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum immaade bakkatuuji. Wa qad khaba, soowi, man dassaha, on girluɗo fittaandu mum e nder bakkatuuji. Wan nahaari, mi wondiri ñalawma, ida jallaha, so ɓamtiri naneeri ñalawma. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum iwde bakkatuuji. Wa qad khaba, sooyi, man, on mo ngannduɗaa, dassaha, girluɗo fittaandu mum e nder bakkatuuji. Wal layli, mi wondiri jamma, ida yaghshaha, so hippiri niɓɓere jamma aduna o. A nani de, ɗum woni koowi. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum iwde bakkatuuji. Wa qad khaba, sooyi, perdi, man, on mo ngannduɗaa, dassaha, bakkatuuji. Wassama'i, mi wondiri asamaan. Wa ma, e ɗen kattanɗe, banaha, maaɗe asamaan. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum iwde bakkatuuji. Wa qad khaba, sooyi, perdi, man, on mo ngannduɗaa, dassaha, girluɗo, a nani de, fittaandu mum e nder bakkatuuji. Wal ardi, mi wondiri leydi. Allah wi, wa ma, e ɗen kattanɗe, tahaha, bertuɗe leydi. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum iwde bakkatuuji. Wa nani de, wa qad khaba, sooyi, man dassaha, on girluɗo fittaandu mum e nder bakkatuuji. Wa nafsin, mi wondiri fittaandu. Wa ma, e ɗen kattanɗe, sawwaha, takɗo fittaandu. Fa alhamaha, longini fittaandu ndu, fujuraha, cuusol mayru Allah, wa taqwaha, e kulol mayru Allah. Qad aflaha, malaama, man zakkaha, on laɓɓinɗo fittaandu mum immaade bakkatuuji. Wa qad khaba, perdi, man, on mo ngannduɗaa, dassaha, girluɗo, a nani de, fittaandu mum nder bakkatuuji. Kazzabat Samuudu, ngol ɗo leñol fenni, rasulaha, nelaaɗo maggol. Holi on? Salihan, annabi Salih. Bi taghwaha, sabu bewre leñol ngol. Idin ba'atha, tuma nde ɓe neli, ɓe njaacini, ashqaha, malkisaaɗo leñol ngol, ila aqri naqati, e boraade ngelooba, bi qabri dawmi, a nani de, weɗa maɓɓe. A nani de, ɗum woni koowi. Wa huwa ashqal awwalina, adiiɓe ɓe fof, ko barɗo ngelooba annabi Salih ba, on ɓuri malkiseede. A nani de, nelaaɗo Allah wi, wa kana rajulan, ko gorko, ashqara, fuuñen, azraqa, koroɗo gite, qasiran, daɓɓo. Wa fil hadisi, are hadiseeje, anna rasulallahi, nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, qala, nelaaɗo wi, li Ali ibni Abi Talib, atadri, aɗa anndi, man ashqal awwalina, hol malkisaaɓe, hol malkisaaɗo, hol ɓurɗo malkiseede yimɓe adan? Qultu, Seydina Ali mbi, Allahu wa rasuluhu, nela Allah e nelaaɗo mum, a'lamu, ɓuri anndude. Qala, o wi mo, aqirun naqati, jogor barnooɗo ngelooba annabi Salih, kala ko taganoo ko adi, on ɓuri malkiseede. Qala, nelaaɗo wi Seydina Ali, atadri, aɗa anndi, man ashqal akharina, hol ɓurɗo malkiseede e yimɓe sakket? Qultu, Seydina Ali mbi, mbimi, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah e nelaaɗo mum ɓuri anndude. Qala, a nani de, nelaaɗo Allah wi mo, qatiluka, baroowo ma, a nani de, jogorɗo warde ma o. Njaka a ɗon Seydina Ali anndi, Kanum kam fawgata maaya jogori heddade koye juuɗe. Fa qala lahum, wiyani ɓe Rasulullahi, nelaɗo Allah, biyeteɗo Salih. O wi ɓe, naqatallahi, ngeloba Allah nani kori ngoppe ba wa suqyaha, e njaram mabba. Ñalawma ba jeyi. Ngaccire ba ñalawma o. Fa kazzabuhu. Ɓe penni Salih. A nani de? Ɓe penni Salih. Ɓe mbi lette jippota koye maɓɓe. Tan fa aqaruha, ɓe mbari ngeloba ba. Fa damdama, Allah ombi alayhim e maɓɓe. Rabbuhum, joomiɓe. Al azabu, lette. Tan Allah ombe maɓɓe lette. Holko Allah ombiri lette ɗe e dow maɓɓe? Bi dambihim, sabu bakkatuji maɓɓe. Sabu ko ɓe mbari ngeloba ba. Fa sawwaha, Allah fondi ombugol ngol. Amma hum, a nani de biha, o huftidina maɓɓe ombugol ngol. Falam yaflit minhum ahadan, hay goto e maɓɓe yaltani les lette ɗe. Nde o weddi, ari tan ko hawri hen net. So ɓe 100 ɓe gonno ko toon ɓe keddi, no ɓe ponno pop, ala hen ko sorti. Fala yakhafu, Allah hulani, uqbaha, teppitede, lamndede, holko waɗiri ɗum. Suratul Leyli, makkiyatun, 21 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko inde Allah. Ar-Rahmani ko inde Allah. Ar-Rahimi ko inde Allah. Allah wi, wal layli, mi woniri jamma. Idha yaghsha, so niɓɓiɗini hakkunde asaman e leydi. Inna sa'yakum, golle mon de, la shatta, ko certu. Ndaw gonga. Allah wi, wan nahari, mi wondiri ñalawma. Idha tajalla, so hunci ndaneri mun. Inna sa'yakum, golle mon, la shatta, ko certude. Wa ma nani de? Wa ma e ɗen kattanɗe, khalaqa takɗe azzakara Adama wal unsa e Hawwa. Inna sa'yakum, golle mon, la shatta, ko certude. Fa amma so tawde, man ko on, a ata kokkuɗo haqqe Allah. Wattaqallaha, o huli Allah. Wa saddaqa, o gonɗini bil husna, e moƴƴere, ɗum woni la ilaha illallah. Allah wi, fa sanu yassiruhu, miɗen payi newnande mo lil yusra, ene wuya. On so mima yenande mum, ko direct aljanna, tindinowo ala, rewɗo ala, o yahan tan o heɓoya galle ɗo hani wonde ɗo. Wa amma so tawde manko on, bakhila, ɗawɗo haqqe Allah, sali hokkude haqqe Allah, haɓɓi ha tiiɗi, mofti ha tiiɗi, wastaghna, o yondini ga baraji ɗi Allah barjitta so neɗɗo nafqi e lawol makko. Wa kazzaba, o fenni, bil husna, e la ilaha illallah. Allah wi, fa sanu yassiruhu, ma min keblan mo, lil usra, e caɗele e naddoyde jeyge. Wa ma yughni, nafani, anhu ga makko, anhu ga makko, maluhu, jawdi makko, idha taradda, so fale halkade finnari e nder jeyge. Inna alayna, ene tawe ga amen ga, lal huda, peewal, feññinde laawol peewal e laawol majjere, ɗum ko ga amen ga woni. Wa inna lana, ene woodani min, lal akhirata, aduna, wal akhara wal ula, e aduna. Alfa man talabahuma, kala dartuɗo l'akhara, walla darti aduna, min ghayrina, iwrani ga amen ga, faqad akhta'a, on wofi laawol. Fa anzartukum, mi jertiniri on, mi hulɓiniri on, onon Makkanaɓe, naran jeyge, talazza, ngene duɓɓito huɓɓugol. La yaslaha, Allah haali haala jeyge. Allah heɓɓiti wi natata e magge, illal ashqa, so wona malkisaɗo. Al jahannama natata toon tan ko malkisaɗo. Allazi, o malkisaɗo mo ganduɗa, kazzaba nabiyya, fenni annabi, wa tawalla, o runti limanagal. E ɗum woni koɓe. O sayujannabuha, ene fayi woɗɗitade jeyge nge. Al atqa, kulɗo Allah. Allazi, on kulɗo Allah, yu'ti, mone hokka, malahu, jawdi mum, yatazakka, omo laaɓiri jawdi ndi to Allah. A nani de, ɗum woni koɓe. Bi an yukhrijahu lillahi, o yaltini jawdi ngam Allah ta'ala towɗo o, la riya'an, o yaltinta ha o yiye o wiye, wala sum'atan, o yaltinta ha wiye o waɗi. To zakiyan e ndilaɓe, inda Allahi ta'ala. Wa hadha, o aya, nazala, jippi fi Siddiqi, koye Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu, lamma ishtara, tuma nde Abu Bakr soodi, Bilala nil mu'azzaba, Bilaaɗi leeptetenooɗo ala imani e limanaagal mum. Wa a'taqahu, o rimɗini Bilaali. Fa qala al kuffaru, heeferɓe mbi, o waɗiri ɗum tan ko haa o mante. Wa ma li ahadin, alana hay gooto, indahu to Abu Bakr, min ni'matin e neema, tujza mo ne yomnite. Illa kono Abu Bakri waɗiri ɗum ibtigaa ko ndaartude wajhi zati rabbihi joomi al a'la toon. Wala sawfa yaama Allah wi yarda Abu Bakri wele ko Allah jogoro hokkoyde mo e baraaji, ɗum woni naatde aljanna. E suratu Duha, makkiyatun, 11 aya. Walamma nazalat, nden oɗo aya jippima, kabbara sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah wone habbirde, nde waddu haa telloto, nelaaɗo Allah wone wiide, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa sunna, sunnina, at-takbiru, a kabbiraali ɗi, akhiraha, sakket simoore nde. Wa ruwiya, habrama, al amru, yamireede, bihi, e kabbiraali ɗi, khatimataha, timmoode waddu he, wa khatimata, e timmoode, kulli suratin, kala simoore, ba'daha, caggal mayre. A nani de, wal ayatu, a nani de, ɗum woni ko wi, tashmulu, ene mofta, min la ilaha illa Allahu wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, wadduha. Mi wondiri beetawe kala ñalawma. Ma wadda'aka, oppanima Muhammad, rabbuka, joome. Te kadi ngannda, wa ma qala, joome añanima. Wallayli, mi wondiri jamma. Ida saja, so hippiri niɓɓere mum. Ma wadda'aka, oppanima rabbuka, joome. Wa ma qala, joome añanima. Nazala hada, ɗum ɗo jippi. Lamma qala al kuffaru, nden heeferɓe mbi, inda ta'akhuril wahyi anhu, wahyu neeɓi ga annabi, balɗe 15. Ɓe mbi Allah añimo, Allah oppimo. Wa fi so ikhtulifa, lurama, fi sababi, e sababu nuzuli, jippogol, hadhihi al aya, oɗo aya, ala arba'ati aqwalin, e konnguɗi a nani de tati, a nani de konnguɗi tati, a nani de ala arba'ati aqwalin, e dow konnguɗi nayi. Ma ruwiya, ko habra, annahu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah, ishtaka, o fawngino, laylatayni, jammaaji ɗiɗi, aw salasa, walla jammaaji tati. Fa ja'at, ari, Ummu Jamilin, debbo biyeteeɗo ni, imra'atu Abi Lahabi. Oɗo ko debbo Abu Lahabi. O ari e nelaaɗo Allah. A nani de, wa qalat, o wi, ya Muhammad, e hey ma Muhammad, inni min de la arju, miɗe jorti, an yakuna, nde laatoto, shayɗanuka, shayɗane ma o, tarakaka, oppima. Yaw tan oɗo debbo wini nelaaɗo Allah, shayɗane ma o, tawa de mato ko goppuɗo ma. Lam arahu, mi yiyani mo, qurbaka, sere ma, munzu, gila. Ma ruwiya, ko habra. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, munzu laylatayni, mi yiyani mo e maɗɗo maɗo jammaaji ɗiɗi. Aw salasan, walla tati. Allah jippini aya o. Asani, ɗimmel ngel. Abda al wahyu, wahyu neeɓino ga annabi. Hatta shaqqa alayha, ɗum tampini mo. Wahyu natti jippaade e makko. Fa ja'ahu, are makko, debbo o are makko. Wahyu are makko. Wa huwa, nelaaɗo Allah, wadi'un, ene waɗi, jabhatahu, tiinde mum, alal ka'bati, e dow al ka'aba. Yad'u, omo duwo. Wahyu wayri arde. O yalti, omo suni. Gornam ɓami tiinde nde, o tukke al ka'aba. Aaye o jippe makko. Asalisu, tataɓel ngel. Ma ruwiya, ko habra. Anna Khawlata, oɗo debbo, kana, debbo o laatima, takhdimu nabiyya, omo gollana annabi. Fa qalat, o wi, inna jirwan, ɓoosaaru, ɓoosaaru rawaandu, dakhala, naati, dakhala al bayta, naati suudu annabi. Fa dakhala, ɓoosaaru ndu naati, tahta sariri, les ndaɗɗudi annabi. Fa maata, ɓoosaaru ndu maayi toon. Anndi kam kala ɗo rawaandu woni, maleyka yurmeende naatata on galle. Illa dawaaɗi gittitinaaɗi ɗi. Rawaandu reenooru jawdi ma. Rawaandu njannginɗa raddo ana ñaama. E rawaandu reenooru ngesa ma. Kono ɗi neeɗen ɗo tan ne leepta banndiraaɓe ɗi. Kala mo ɗi nganndi galle mum, maleyka yurmeende naatata ɗo. Wata punten ko e men. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, qalat, a nani de, ɗum woni nani de, fa mata, maayi. Fa makasa annabiyyu, annabi heddi sallallahu alayhi wa sallam, ayyaman, balɗe, la yanzilu, jippotaako, alayhi, e dow makko, alwahyu, wahyu. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo o wi, ya Khawlata, ehe ma Khawla, o wi golloowo ma o, ima hadasa fi bayti, holko jole nder gallam he, koko waɗi e galle he? Inna Jibrila, Jibril de, la ya'tini, arata e am jooni. Ɗeɗo balɗe mi natti yiide Jibril. Qalat, golloowo o wi, fa qalat Khawlatu, golloowo o wi, fa kanastu, pittumi suudu annabi. Fa ahwaytu, cornumi bil miknasati, e pittirɗi ɗi, tahta sariri, les naɗɗuɗi. Fa ida jirwun, tawmi toon ɓoosaaru, maytun, ne maayi. Fa akhastu, nangumi ɓoosaaru ndu. Fa alqaytuhu, mberloyimi ɓoosaaru ndu, khalfal jidari, caggal ɓale. Fa ja'ani, o wi, fa ja'ani, ana nani de, ɗum woni ko fa ja'a, ari, nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ono ɗon Nelaaɗo Allah ari, tar'adu, ene siñña, lahyahu, bahewaje ɗe. Wa kana, o laatinooma, ida nazala, sono jippo, alayhi, e makko, alwahyu, wahyu, istaqbalathu, a nani de, jaɓɓo mo, arri'idatu, siññere. Fa qala, o wi, ya Khawlatu, e ma Khawla, dassirini, suddam. Falamma nazala Jibril alayhi, nden Jibril jippe makko, sa'alahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah lamndimo, ani ta'akhuri, holko waɗi o wayri arde ɗon? Fa qala, Jibril wi Nelaaɗo Allah, ama alimta, mata annda, anna minen la nadkhulu baytan, min naatata galle, fihi kalbun, rawandu woni, wala suratun, wana natal. A nani de, ɗum woni ko wi, e waɗi yaha. Walal akhiratu, adu, a nani de, laakhara, khayrun laka, ɓuri moƴƴandema, minal ula, e aduna. Allah wi Nelaaɗo Allah, laakhara ɓuri moƴƴudema e aduna. E ɗum woni ko wi, ɗum woni ko wi, e waɗi yaha. Wala sawfa, yama, yu'dika, hokkuma, rabbuka, joome, fa tarda, mbeleɗa. A Nelaaɗo Allah wi, mi weletaake wa wahidun, tawa gooto min ummati, e leñolam, finnaari, ene jeynge. Yewtan Nelaaɗo Allah ko wi ko. Allah wi Nelaaɗo Allah, alam yajidka, mate mi tawanima, yatiman, ka alyatimu, ba ma wuurani, ba ma maayi gila jibinaaka. Fa awa, takku ma me bappaño ma Abi Talib. Ba'da hamlihi, caggal rondeede Nelaaɗo Allah, bi shahrayni, e lebbi ɗiɗi. Wa qila, wiyama, qabla wiladatihi, ko hade Nelaaɗo Allah feeñde aduna, bi shahrayni, e lebbi ɗiɗi. Wa qawluhu aw ba'daha, fa qila, wiyama, baaba o maayi, bi shahrayni, ko e lebbi ɗiɗi. Wa qila, konngol wi, bi sab'atin, ko lebbi jeeɗiɗi. Wa qila, wiyama, bi tis'ati ashhurin, ko lebbi jeenayi. Wa qila, wiyama, bi 28 shahran, ko lebbi 24. Wa sahihu, ko selli, al awwalu, ko konngol gadanol ngol. Wa kana, laatima, wafatuhu, maayde baaba o, yewtan bil madinati sharifati, ko nder Madinatil Munawwara. Wa dufina, baaba o ubba, fi dari tabi'ati, ko e oɗo galle. Wa qila, wiyama, dufina, baaba o ubbama, bil abwa'i, ko oɗo nokku, qaryatin, wuro, min a'malil qarya, oɗo nokku. Wa tuwfiyat, maayi, ummuhu, yummu Nelaaɗo, wa huwa, yumma, kanko Nelaaɗo, ibnu 4 sinina, omo yaara duuɓi 4. Wa qila, konngol wi, khamsun, ko duuɓi 5, konngol wi ko jeegom, konngol wi ko jeeɗiɗi, konngol wi ko jeetati, konngol wi ko jeenayi. Wa qila, wiyama, 12 sana, woɓɓe mbi alaa nde yumma o maayata, tawa o heɓi leɓanani de duuɓi 12. Wa shahrun, e lewru, wa 10 ayyamin, e balɗe 10. Wa kanat, laatima, wafatuha, maayde yumma o, bil abwa'i, ko oɗo nokku. Wa qila, konngol wi alaa, bil hajuni, o maayi ko nokku ne wiye Hajun. Wa mata jadduhu, maam makko maayi, biyeteeɗo Abdul Muttalibi, wa huwa ibnu 68, a nani de, a nani de, 8 sinina, omo yaara duuɓi 8. Fa kafalahu, ne'i mo, ammuhu, bappaño makko, Abu Talibin biyeteeɗo ni, bamum Seydina Ali, li annahu, sabu Abu Talib, kana, laatima, shaqiqun, ko ceekodiiɗo, shaqiqu, ko ceekodiiɗo, abihi, bam makko. Abu Talib, nani de, Abu Talib e bam makko, njiidi yumma e baaba. Wa warada, haalama, annahu, ko woni fi, lamma mata, nde maayi, abawahu, jinnaaɓe Nelaaɗo ɓe ɗiɗo, Qalatil malaikatu, maleykaaji mbi, yanani de baqiya nabiyuka, ɓe mbi Allah annabi ma o heddima. Yatiman ko alyatimu. Fa qala Allahu ta'ala, Allah wi maleykaaji ɗi, ana lahu kafilun, o ɗo Muhammad de ko min ne'ata ɗum. Yumma ko ne'ata mo, bamma ko ne'ata mo. Wa su'ila, lamndama, ba'dul ulama'i, yoga e annduɓe, lima batte hoɗum, ɗum timma waɗa alyatimu, sallallahu alayhi wa sallam. Yoga e annduɓe lamndama, batte hoɗum annabi woni alyatimu. Fa qala bi, li alla yakuna, wata laataade, li makhluqin tagaɗo, alayhi e dow annabi ananite minnatu wajhun. Yumma e baba no mbay forde. Enen mbaawa so nguurino, danano ɓe majjibu. Allah noon hato jinaani tagoore nde daña baƴƴo nelaaɗo Allah. Fa nani fa yutmihi waɗeede mo alyatimu, sallallahu alayhi wa sallam. Kamalun ko timmal makko ɗum ɓeydata. Busayri wi, kafaka bil ilmi fil ummiyyi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dibi fil yutumi. Kafaka heƴima mu'jizatan kawis bil ilmi heɓde gandal fil ummiyyi sanga nde gandal wodani. Nani de fil jahiliyyati sanga majjari wat ta'dibi e hewde needi e moƴƴude needi fil yutumi nde woni alyatimu. Ko hewane men ko alyatimu fiyetake, alyatimu wattake ni, tan ha acce ɗaya. Wona noon de, a fiiran mo kay fodde kala neera mo ko. Koɗa fiimo tan piggal, tan piggal tan ganju, piggal mbannamo ko wawa, ɗum woni ko wattake. A nani de wa wajadaka o tawma, dallan aɗa majji ko gonɗa e mun hande ko. Fa hada o fewnuma. Wa wajadaka Allah tawma. A nani de ɗum woni ko wi. A nani de Allah tawma, a nani de a ilanka basto fa aghnaka, fa aghnahu alqimma. Aghnaka alqinirma bima qana'aka, ko yondimma bihi mun, min al ghanimati jawɗi ganɗe, aw ghayriha wa fil hadis. Are hadiseji annabi, laysa al ghina, wana ngalu an kasratil aradi hewde marchandise, walakin al ghina, woni ngalu kay ghina nafsi ko yondinade hoore mum. Fa ammal yatim, so tawde ko al yatim, Allah wi fala taqhar, wata wawnumo e tettude jawdi makko e ko jiida e ɗum. Wa amma sa'il, so tawi ko jelotoɗo, fala tanhar, wata gufmo. Wa amma bi ni'mati rabbik, so tawde ko nemaji joome waɗanma ɗi ko wayno annabagal, e ko wona annabagal, fa haddis, yewtu ɗum. Li anna tahaddusa biha, yewtude ko Allah waɗi, huwa shukruha, woni yettude ɗum. Wa tahaddusu bin ni'mati, a nani de yewtude nemaji Allah waɗi, jaizatun, a nani de jaizun ene dagi. Li ghayrihi sallallahu alayhi wa sallam, ko jiida e nelaɗo Allah. Hay goto men so waɗanama moƴƴere, ene moƴƴi haala. Idha qasada bihi shukru, so fanditi en de ko yettude Allah, wana wasade yimɓe. Wa an yaqtadiya bihi, nde ñemtintamo ghayruhu, ko jiida e makko. Wa amnin, e hoolare, ala nafsi, e hoore makko, al ghururi, komte, wal kibri, e mawnikinare. Qala al Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, idha amilta khayran, sa golli ko moƴƴi, fa haddis bihi, yewtu moƴƴere golluɗa nde, ikhwanuka, musidɓe ma, li yaqtadu, ha ɓe ñemtina bika e maɗa. Wa warada, haalama, anna shakhsan, neɗɗo, kana jalisan, omo jooɗino indahu sallallahu alayhi wa sallam, neɗɗo ne jooɗino sere nelaɗo Allah, fa ra'ahu, nelaɗo yimo, rasso siyabi, comci ɗi ne dappi, yirimo wuti on bolle puyɗon, fa qala lahu, nelaɗo wimo, alaka malu, an kam aɗa jogui jawdi ne? Qala, gorko wi nelaɗo Allah, na'am, eyyi. Fa qala lahu, nelaɗo wimo, idha ataka Allahu, so Allah hokkima malan jawdi, falyara, yo yi, israhu, batte jawdi ndi, alayka, e dow ma. Wadde amma hokkani o, a nani de ɓornoɗa ɗi, joguiɗa ɗi. Ni tan haala ka firtat. A nani de warada haalama, inna Allaha, Allah jamilun, Allah ko joɗɗo. Yuhibbu, Allah ne yiɗi aljamala jondam. Wa yuhibbu, Allah ne yiɗi an yara nde o yiyata isran ni'mati, batte nema, ala abdiya, maccuɗo makko. Wa qawlihi bin nubuwwati wa ghayriha min al ulumi, e gande, wal qur'ani, e qur'ana, wa sa'iru, e dendagal atayahu, dokke Allah, allati, ɗen dokke la tantahi, ɗe ngala ɗo kaaɗi. Wa qad fa'ala sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo Allah waɗi, fa haddasa, o yewti, Bima a'tahu rabbu, ko joom makko hokki mo. Minan ni'ami, neemoraaji. Fa ballaga al-Qur'an, Nelaaɗo Allah yettini Qur'aana. Wa nashara al-uluma, wa a'ta, o hokki huquqa, haqqeeji, rabbahu, joomiiko, azza wa jalla. E ɗum woni ko wi, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Suratu Alam Nashrah, makkiyatun, a nani de, samani ayatin, ko nde aayeeje jeetati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Nelaaɗo Allah, alam nashrah laka, mbele min njaajnanaani ma, sadraka, becce ma, e annabaagal, e ko wonaa annabaagal, wa wada'na, min pukki, anka, ga ma, wizraka, teddele ma, alladhi, ɗeen teddele, anqada, teddinnooɗe, zahraka, keeci ma, wa rafa'na laka, min ɓamtan ma, zikraka, innde ma, bi an nadhkura, min jaŋte, an jaŋteɗaa, bi an tadhkura, jaŋteɗaa, ma'a zikri, wondude e jaŋteede mi, min Allah. Kala ɗo Allah haala, Nelaaɗo Allah haale, ɗo wonnoo noddinaandu, ɗo wonnoo wuurnaango, ɗo wonnoo tahiyyaaji, ɗo wonnoo khutbaaji juma. Allah wi kala kanum ɗo haala, Annabi haale, alannahu zikraka, a nani de, ɗum woni ko wi. Fil kutubi, e defte, almunazzalati, jippinaaɗe, alal anbiya, e annabaaɓe, qablaka, ko adii ma. Wa amarnahum, min njamiri annabaaɓe adiiɓe ma ɓe, bil bisharati bika, yo ɓe mbeltane, yo ɓe mbeltane. Wala diina, diine alaa, illa so wonaa, wa diinuka, diine ma, yadharu alayhi, ene toowa e on diine. Wa akhadna alal anbiya'i, min nannge annabaaɓe. A nani de, al ahada, aadi. In zaharta, sa feeñi. Wahidun, a nani de, ahadum, taw gooto e maɓɓe. Hayyun, ne wuuri. La yu'minanna bika, gooŋɗinte, wala yansurannaka, wallete. A nani de, wa hum, kamɓe, ya'khuduna ala umamihim zalikal ahadi. Ɗo wiiɗo Allah haala o haale ka yawmil fitri, ko wayno ñalawma juulde koorka. Sa haali innde Allah, kaala innde Nelaaɗo, wal adha, ñalawma juulde taaske. Sa haali Allah, kaala Nelaaɗo Allah, wa yawma Arafata, wa yawmi Arafata, ñalawma Arafa. Sa haali Allah, kaala Nelaaɗo Allah, wa ayyamu tashriqi, 10, 11, 13 taaske. Sa haali Allah, kaala Nelaaɗo Allah, wa indal jimaari, sa ngane bejjoto toon kaaƴe, to Jamratul Aqabati, sa haali Allah, kaala Nelaaɗo Allah, wa ala Safa wal Marwa, sa doga hakkunde Safa e Marwa, sa haali Allah, kaala Nelaaɗo Allah, wa mashariqul ardi, funnangeeji leydi, so Allah haalaama, Nelaaɗo Allah haale, wa magharibaha, hirnangeeji leydi, so Allah haalaama, Nelaaɗo Allah haale. Walaw anna rajulan, sinno gorko, abadallaha ta'ala, o rewi Allah, wa saddaqa bil jannati, o gooŋɗini aljanna, wan naari, e jeynge, wa kulli shay'in, e kala huunde omo jaɓi, wa lam yashhad, o seedaaki, anna Muhammadan, wonde Muhammad rasulullahi ko Nelaaɗo Allah, lam yantafi bi shay'in, o naftortaako hay huunde, wa kana kafiran, o wona keefeero. Fa inna ma'al usri, ene wonde caɗeele, yusran, newuya. Inna ma'al usri, ene wonde caɗeele, yusran, newuya. Fa idha faragta, sa gayni, minas salati, e juulde, fansab, tampu e noddude joome. Ahadu aqwalin, wa qila, wiyaama, idha faragta, sa gayni, min duniyaka, immaade golle aduna, fa salli, juulan Allah. Wa qila, wiyaama, idha faragta, sa gayni, minal fara'idi, e juulde farillaaji, fansab, tampu, fi qiyamil leyli, e daraade jamma aɗa rewa Allah. Wa faragta, sa gayni, minat tashahhudi, e tahiyyaade, fad'u, duwoni li duniyaka, e aduna ma, akhiratika, alakhara ma. Wa qila, wiyaama, idha faragta, sa gayni, min tablighi risalati, e yettinde nele Allah, fansab, tampu, ɗum firtata istaghfir, imsino, li dhanbika, e bakkatuuji ma, wa lil mu'minina wal mu'minati. Qala Umar ibn al-Khattab, Seydina Umar wi, inni, min o Umar, akrahu, miɗa aña, an ara ahadakum, nde njiyammi gooto e mon, farigan, ene yeewi, ene yeewi, la fi amali dunya, joomum wonaani e golle aduna, Wala fi amalil akhirati, wona omo e golle laakhara. Kono jooɗi tan e haala ko wonata. Wa fil hadisi, are hadiseeje, inna Allaha, Allah, yukrihu, Allah ene añi, al abdu, maccuɗo, al battalu, meeranteejo, jooɗotooɗo mo fewnaani hay huunde. Wa farghab, lorlikino ndeerɗa, ila rabbika, fewde e joome. Ij'al raghabataka, war reerɗugol ma, ila rabbika, fewde e joome. Alladhi, on joome, ahsana, moƴƴinɗo, ilayka, fewde e ma, bi fadaili, e ɓuri an ni'ami, neemaaji, fi jami'i, e denndaangal, ahwalika, alhaaluuji ma. La ila ahadin, wona hay gooto, siwahu, ko wona Allah. Fal matlubu, ko darta, min ash-shakhsi, e neɗɗo, an yura, nde o yiyete, sa'iyan, omo yaha, fi hasanatin, e moƴƴere, li ma'adihi, wonande ruttorde makko. Wa dirhamin, omo darta mbuuɗu, li ma'ashihi, e nguurndam makko. Wa yakunu, laato, akbar, ko ɓuri mawnude, hammihi, hamme makko, al akhirati, ko laakhara. Fa'idatun, fa'ida ari, man kataba ari, man kataba ari, alladhi dhakara ba'du salihina, yoga e moƴƴiɓe jantima, khawasu, keeriiɗi, li hadhihi surati, wonande nde ɗo simoore Alam Nashrah. Nde jogii geɗe, neɗɗo e men fof gonɓe ɗo, jiɗɗo fof yo humpito. Huunde ɓuraani geɗe ɗe laaɓde, nde wonnoo ko dewal Allah, ko Allah kadi dartata. Sa waɗi tan a yiyat. A nani de, li hadhihi sura, minha, ene jeyaa heen, anna man katabaha, kala binnduɗo Alam Nashrah, fi ina'in, e genugel, min zujajin, e weer, wa mahaha, o momtiri aaye o, bi ma'i wardin, ndiyam wiyetee ni. Jettoɗe gorbal ngal. Umar Ñang. Yettoɗe mo kadi de. Za'afaran de, wardi de, nargis de. Min wallahi alaa heen ngel ngandumi. Kono mbiɗa yenana ɗo o jooɗi ɗo ne to huɓeere makko to. Mbiɗa yenana ɗum. Wa nani de, wa shariba, haa o yari aaye o. Yazulu, ɗum itta. Anhu, ga makko, alhammu, himmeeji, wal husni, e sunnuuji. Wa diqi sadri, e ɓittaade becce. Oɗon nganndi bani Adama, so ɓernde makko accaani ɓittaade tan moƴƴaani. Ene addana neɗɗo miijooji haa ɗeɓa bonnude limanaagal joomum. Wadde neɗɗo haani tan, ɗeeɗo geɗe fof ko daranaaɗi. Wa tuktabu, simoore nde ne winnde, fi mutlaqi ina'in, kaakol fof keɓangol. Wa tumha, momtire, bi ma'in, e ndiyam. Wa tashrabu, yare, lil hifzi, sabu yiɗde reende, wal fahmi, e faamde. Aɗa yiɗi janngude, hakkille welaani. A ko mbinndanaɗaa fof ndonka waawde. O nde ɗo simoore mbinndaani. Sahaa kala aɗa yara, ma Allah addane faamu. Ɓe nani de, ɗum woni ko wi. Wa man lazamaha, o mo jiiɓi e janngude Alam Nashrah. O ñiiɓi janngude Alam Nashrah. Aqiba salawatil khamsi. Caggal juulɗeele ɗe joyi. Nde njuulɗaa fof hade ma immaade, ñanngaa nde laabi 10. Hasala lahu taysiru, gasana mo newuya fir rizqi, e arsuku makko. Arsuku ne tiiɗi kon. A naanni juuɗe, a naanni koyɗe, a ronki. Tinno ƴewta mbaɗa essayé lebbi 12, hadi ndawda e naange majji. Nde njuulɗaa fof ngadda Alam Nashrah laabi 10. Ƴeewa holno Allah waklitirta geɗe ma. Wa tawfiqi, hawrineede, fil ibadati, e dewe Allah. Kadi so dewal ma Allah ne loyi, a ronki ya rew Allah. Nde njuulɗaa fof saɗa jannga nde laabi 10, ma Allah forlit ɓernde ma nde huccina e rewde ɗum. Wali qada'i, e humtude, ma ahammal abdu, ko himmini maccuɗo. Himme heɓiima, caɗeele ndarii yeeso ma. Yusalli, o juula, rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Wa yajlisu, o jooɗo, mustaqbilan, omo hucciti funnaange, ala taharatin, taw mo wonde e laaɓal. Wa yaqra'uha, o jannga nde ɗo simoore, Alam Nashrah, iddata, limoore, hurufiha, karfeeje mayre. Salasu, a nani de, mi'atun wa salasa, 103. A nani de, o jannga ɗum. Summa yad'u, o du'o, bima ahammahu, ko himmiri mo. Yustajabu lahu, ne mo jaabane. Insha Allahu ta'ala, so Allah jaɓi. Haajuuji kay piɗi. A waɗi nder, a waɗi boowal. Tinno waɗ balɗe tati. Ñande fof aɗa salligi, mbaɗa darɗe ɗiɗi. Janngaa nde laabi 103. Ɓernde ma nde popporlita nde, kuccina e Allah. Pellita haaju ma o, Allah ne waawi, te Allah ko kumtoowo. Nde mbaɗɗa heen balɗe tati fof haaju o gasa. Yetta kadi e to Umar Ñang en ne kuntuma. A nani de, ɗum woni ko wi, la ilaha illallahu Allahu akbar. Suratu Wattini, makkiyatun aw madaniyatun, thamanu ayatin. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahman arrahimi ko innde Allah. Wattini, mi wondiri ko wiyete tin. Wa zaytuni, a nani de e zaytun. Wa turi sinina, wiyama tin o e tin o ko jabalayni bi Shami. A nani de wiya ko kaaji ɗiɗi ne Sham. Wa turi sinina, e hayre nde Allah haalduno e annabi Musa. Wa hadhal baladi, e ngo ɗo wuro. Al amini kolningo. A nani de ɗum woni ko wi. Allah wi, "Laqad khalaqnal insana." Min tagi neɗɗo. Fi ahsani, ko ɓuri yodde, ko ɓuri foccade. Taqwimin, fi ahsani, ko ɓuri yodde. Taqwimin, foccugol. Summa refti radadnahu, min duttinimo. Asfala les safilina, les ɗuɓo. Min gitta mo e cagatagal. Min batta mo gadda nayewu. E nder nayewu ngu, min gadda hen loore, hay hunde o wawana hoore makko. Fa yanfadu, a nani de, fa yanqusu, usto. Amalu golle al mu'mini julɗo. An zamani shababi, yakunu lahu, laatanomo ajruhu, jobdi ndi. Illa kono, alladhina ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, falahum, ene wodani ɓe, ajrun, jobdi. Jobdi ndi khayru mamnunin, ndi wana taƴetendi. Annabi wi, "Idha balagha al mu'min," so julɗo yettima minal kibari e mangu, ma ya'jizu, komo ronka, anil amali, ga golle, kutiba lahu, o windane ma kana ya'malu, ko gollanno ko. Aɗa jogino dewe Allah, mangu haɗima wadde ɗe. A mawni, a yiɗi wadde, a ronki. Ou bien ala mangu arani ni, kono aɗa tuumi e majji, rafi ari. Leer o so heedi tan, Allah windan baraji ɗi hono no mbaɗirannoɗa ni. Jaka ndeɗɗo nde selli nde, ndeɗɗo nde tiiɗi nde, yo gollu nden beele so mawni omo heɓa pension makko. Tubako mbiyata pension ko, wawi pension ko Allah, koko makko ko laabti ceer. Fama yukadhibuka, holko fennantuma? An kefeero. Ba'du, caggal jangtanadema no neɗɗo tagira. A nani de eɗo wattinta. Biddini e ñalawma joɓodiral golleji. Hol fof ko pennanta. Ñalawma joɓodiral golleji. Caggal Allah haalnima no tagiri tagore nde. Alaysa Allahu. Mate siforaki Allah. Bi ahkami, o ɓuri nunɗude. Alhakimina, bi ahkami ɓuri nunɗude. Alhakimina, ñawoɓe. Kala jannguɗo nde ɗo simore, so yettima, "Laysa Allahu bi ahkamil hakimina," yo wi, "Falyaqul," yo wi, "Bale wa ana ala dhalika min ash-shahidina." La ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Suratu Iqra makkiyatun, 19 aya. Sadruha, hoore simore nde, ha yetto ila ma lam ya'lam. Awwalu, kanum woni arwande, ma nazala min al-Qur'ani, ko jippe Qur'ana. Wa dhalika, ko adi jippade Qur'ana, bi gharu Hira, oɗo nokku anani de ɗum tawimo. Rawahu al-Bukhari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko inde Allah. Ar-Rahmani ko inde Allah. Ar-Rahimi ko inde Allah. Allah wi, "Iqra," a janngo. Bismi, e inde rabbika, joome. Alladhi, on joome. Khalaqa, tagɗo, al khalaiqa, tagooje. Joome o khalaqal insana, o tagi neɗɗo min alaqin, immade heɗɗere ƴiƴam. O wi nelaɗo Allah, "Iqra," a janngo. Wa rabbuka, e joome, al akramu, tedduɗo. Alladhi, on, la yuwazihi karimun, mo tedduɗo wawa fodde mum. Alladhi, on joome, allama, gandinɗo, al khatta, bindol, bil qalami, e kuɗol. Wa awwalu, arwande. A nani ɗen man khatta bi, bindirɗo kuɗol. Idrisa alayhi salam. Kala ko nanir binduɗo, adi windirde kuɗol ko Idrisa. Allamal insana, Allah de andini neɗɗo. Ma lam ya'lam, ko neɗɗo o andano. Nani de Allah andinima, ka andano. Kalla, ko gonga. Innal insana, neɗɗo, la yatgha, omo bewa. Hol nden an ra'ahu, so yi hoore makko, istaghna, omo alɗinori, bil mali, e jawdi. Nani de so jomum yiyama, jawdi ari ha heewi, a yiyan jomum